non bandiraɓe tedduɓe heɗiyankoɓe hettiyankoɓe kono hande kadi ko yeeɓiyankoɓe ɓeydete hen nde wonno ɗum ɗo henna hen banggue ko filmete hen banggue kadi ko enregistrement walla mbiyen koko ɓamete en gari ɗo henna hande en mbaɗi kadi gonɗen wadde hakkude meɗen e goto e taniraɓe rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam inna wiya hono Chérif Maki Haydara ɗo garɗen ha e nokku o e oɗo saaha noon sikki ala kala ko haala waɗa koye lewru korka yimɓe ne gandi holto huccata faya koye diine l'islam e kala saaha kadi mbaɗano worede e Chérif namdal ngal noon ene yaaja no fewi woni namdal ngal ma yaaj no fewi ko ɓuuri tengtude ko tan ko yowiti hono ɓuuri lewru korka ene yaaji noon kono an ƴeew toɓɓe nde ɓurɗa yidde nde bisimilla. alhamdulillahi wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi ajmain. ceerno Abdallahi Sarr a jarama no fewi, min juurimama min duwanimama, yo Allah rokku en kadi tawede korkaji kewɗi. Allah waɗanma barke e liggey ma. e lewru korka qur'ana ene wiya shahru ramadan alladi unzila fihi alquran. lewru ramadan woni lewru korka no ganduɗa ko hen qur'ana jippina. yoni ɓuural nduɗo lewru tan wiyede qur'ana ko hen jippina haala Allah, jippina e ɓurɗo tagore nde woni muhammadun sallllahu alayhi wa sallam. lewru ndu nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam wi balɗe galiɗe ɗe ko yurmede Allah, balɗe dewɗe hen ɗe ko hafranede bakkatuji Allah na hafrana jiyaɓe muɗum bakkatuji munen. balɗe battidiɗe ɗe ko rimɗugol e jeygol Allah ne rimɗina jiyaɓe muɗum e jeygol makko jahannama. yo Allah dandu ene jahannama. so tawi a hoori baraji mun ko bange hadis goto no wiya as-sawmu li wa ana ajzi bihi, ko haala Allah kono koye ɗemgal nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam ɗum rewi. o wi dewe Allah keddiɗe ɗe foof ko jiyaɗam o jeeyi mi yoɓa ɗum ko potmi yoɓde ɗum, amma noon lewru korka min Allah ko min jeeyi, ko min o waɗani ɗum, ko min tan yoɓantamo hoore. lewru korka kam ko Allah tan hertori ɗum kañum tan. Allah tan hertori kañum yoɓata. ene woodi to aljanna to damal ngal ganduɗa ne wiye ar-rayyan, ala naatiroɓe ngal damal fewde aljanna so wona ɓe ganduɗa ko hooroɓe. la yadkhulu minhu illa as-sa'imun. waɗɗum horata ala ɗon gueɗal, ala ngal ɗon damal hay somo naata aljanna o rewata babul rayyan ɗon o rewata ko ron jeeyi ɗum. eyyi ko wona ɗum ko hadis goɗɗo no wiya man sama ramadana imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min zambi. kala de jiyaɗo Allah korɗo lewru korka on taw kadi ko saabu Allah tan o waɗiri ɗum, a hasbitorade jobdi Allah ma Allah yafonomo bakkatuji makko ko yawtuno e gurdam makko foof. ɗum ɗon ko korka ka. amma naafila batteɗo hen one kadi nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam wi man qama ramadana imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min zambi. kala dariɗo jamma ene juulana Allah subhanahu wa ta'ala e nder lewru korka, jammaji lewru korka, hay sinno ko darɗe ɗiɗi e famɗude mbaɗɗa jamma, Allah ne hafranma bakkatuji ma ɗi mennoɗa firguitade e aduna ma, gurdam ma, guila jibinoɗa ha jettiɗa ɗo jettiɗa ɗo. e ɗum ɗo ko hunde e ɓuure nder lewru korka, horde nde e naflude nde. nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam noon kanko ɓuuri yimɓe fof wonde karaysire, kono so lewru korka ari kadi ko nden o ɓurata wonde karaysire. ɗum firti ko enenne kadi julɓe eɗen poti ɓeydade tinnade ko mbaɗannoɗen fof ɓeydan. eɗen jogui aada moƴƴo sukara korka, neɗɗo fof sono wawi ittana israɓe muɗum sukara korka, ittana kawiraɓe mum sukara korka, ittana babiraɓe mum tokosɓe sukara korka. ɗum ɗon ko dokkal gollungal e jokkere en ɗam.
ɗum noon kala baɗanno ɗum yo ɓeydo wadde la siyama enen wonɓe diaspora ɓe eɗen jogui miskineɓe men caggal ha heewi won hen ngala ko kordi won hen ngala ko kumtori ɗum noon kala ko mbawɗen dañde nelduɗen toon so sukara mum so tamaro mum so halis muɗum baraji muɗum ko Allah tan andi saabu hadis ne wiya kala dokkuɗo korɗo ko humtori anani man fattara musliman kala dokkuɗo korɗo ko humtori ma Allah hokkumo aljanna janggo yawmal qiyama woodi noon tawaɗo e sahabaɓe o wi wonde minen noon ya rasulallah minen fof wona minen fof jogui fodde komin dokka neɗɗo ko ene humtoro o wiɓe hay sinno ko tamrore wotere dokkuɗa neɗɗo humtori Allah ne rokkuma ndin jobdi ko noonne kay sa rokkimo woɓande ndiyam ko noon sa rokkimo woɓande tufam ko hono noon e ɗum noon ɓeyruɗen tinnade e nafɓude fi sabilillahi mbadiren saabu Allah so wiyama korko noon arabe mbi as-sawm al imsak ko nangtade jaggitade maana a jaggat ɗemgal ma jagga gite ma jagga noppi ma jagga juuɗe ma jagga koyɗe ma kala ko ganduɗa Allah na harmini e ma ndentoɗa ɗum wadde ɗum ɗo ko kono korɗo foti siforade si korɗo ko ni siforade ni foti siforade nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam wi noon man lam yada qawla zuri wal amala bihi fa laysa lillahi haja fi an yada'a ta'amahu wa sharabah aw kama qala sallllahu alayhi wa sallam o wi kala neɗɗo mo ganduɗa aɗa hoori kono a accani haalde ko boni e hettade ko boni e yaade ko boni e gollorade ko boni an Allah wondaka ko korata ko heege tan dañata hen e ɗomka kono Allah wondaka korka ma zaman men hande noon ko zaman portable zaman whatsapp uji zaman internet tiktok aji instagram gueɗe mbaɗe goɗɗe facebook aji ko ɗum joguiɗen hande goto foof nani uddide téléphone mum ene tiimi hen ene daara ko fotani darde walla ene winda hen ko fotani windude walla ne nelda audio ji ɗi fotani neldude walla ne haalda e neɗɗo e téléphone ko fotani haaldude e mum ɗeɗo gueɗe fof noon taw koko bonnata korka ma aɗa hoora taw koranta tan ko ɗomka e heege yo Allah dandu ene ɗum tinnoɗen ndenen koye men tinnoɗen cuuroɗen cuuɗen terɗe meɗen foof ko suuɗi eko feeñi ko ɗum woni korka haqiqa Chérif jafoɗa de e nder hen an Chérif Makky Haydara beele neɗɗo no wawi horde tan ha timmina taw naflani naafila e korka kañum yaadata kono noon firtani ko ɗum sharɗi e korka ala fof deftere wiyode naafila ko sharɗi korka ala naafila ko naafila korka ko korka korka ko ñalawma naafila ko jamma ɗum gandirta jokkodirani sa yiiɗi aɗa wawi horde lewru ndu ha maaya tawa a naafilani walla sa naafili darɗiɗ tan hay sa yahani jama naafila denduɗa yimɓe naafila sa woni galle ma mbaɗɗa naafila ma ene yona sa yahani juma walla jama yaade juma e jama nde nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam e gurdam makko ɗum waɗanoka e gurdam seydna aboubacre ɗum waɗanoka koye gurdam seydna omar ibne al-Khattab jamma omo yaaki ndo o yi e nder wuuro ngo Madina o yi yimɓe ɓeɗo wirti foof wooda renduɓe ne mbaɗa naafila mumen o wooda gardiɗo ene julna ɓe nden o yi ɗum noon o yi ɗum ɗo de kam ne yooɗi soko Allah ɗum ɗo sinno en dentuno enen fof to juma nelaɗo to mbaɗɗen ɗum toon ɓurata yodde o yamiri noon yimɓe yo naafloy toon ɗum wiyete naafila ne wiye kadi tarawih ne wiye qiyamul leyl fof tan ko hen jeeya e ɗum noon neɗɗo wata wi wonde somi naafilani mi hoorata sa yejjiti naafila ɗi walla lelima a ɗanima a finani so wona weeti a naafilani ɗum hattama hoorde an kay hoor korka ma tan inchallah Chérif Facebook portable walla TikTok eko nandi hen ɗeɗo kaɓe ɗe kese garɗe ɗe gari ko ɓeydude l'islam walla ɗe gari ko ustude l'islam eyyi ɗum ɗo ko kaɓirɗe kese koko hutorte tan ko neɗɗo o kay ƴettata hen hutoro hen
ko ganduɗa kañum ko ɗum yiɗi hutorade min ala sabilil misal min joni e exemple khutbaji am mbaɗanmi ɗi foof koye internet he natanmi ene woodi dammuɗe ɗe ganduɗa almameɓe arabeɓe dañɓe ɓe ɓurɓe hewde gandal ɓe e walla jami'aji ɓurɗi hewde gandal ko wayno ashar walla ko nandi hen ene mbaɗa khutbaji ene nanna e internet he a natat hen tan cuɓoɗa hen mo jiɗɗa haalde ñande hen ƴetta on kaala ɗum tawa tampani e miijade a tampani e wittude defte a tampani e windude nde ɗum ɗo ndeke hunde nafoore tan woni hen ko noonne kay hande o qur'an o foof nan waɗa e internet hadisaji ɗi boukhari muslim ibnu maja tabarani foof nane rendina ne waɗa e nder ɗeɗo portable kala hen ɗo jiɗɗa namdade hande hadis fof mo jiɗmi andude somi tappi inde hadis o tan walla kalimaji e nder hadis he tan hadis o arat e hol kabruɗo hadis o est ce que omo selli walla o sellani ndeke noon internet koko wallata ko an kay ƴettata ko cohluɗa hen ko mbaɗira ɗum no jiɗirɗani ɗum noon ko cheyɗan wayi noon nde wonno cheyɗan omo sewi Allah ne rokkimo sembe mo hokkani en kanko ɗo gonɗa fof omo yiima an a yiyatamo o ara o naata e ma noon o rewa e portable ngal haqqille ma foof hetta e portable kala ɗo jeeɗa ɗan tiimi e portable won étude aji mbaɗaɗi ɓe mbi e neɗɗo foof won hen yimɓe hande zaman he e ñalawma o aɗa mema portable ma fodde laaɓi 100 won hen ene ɓuura ɗum ne dilluɗa fof ka memde portable ngal aɗa ƴeewa sa heɓani message écrite walla message audio walla message nokkuji goɗɗi aɗa ndaara ɗum walla ɗiɗi ndaarde ko kewi aduna he ɗum ko daiman ko hen gonɗa hande kadi kala journal bindetenoɗo yimɓe ne jaaha ne cooda kayitaji journal uji foof nani e nder internet he foof ko wallude en e foftinde kala gandal ngal ponnoɗa yaade université naggam naata to bibliothèque to aɗa witta ɗum foof hande aɗa wawi nadde e internet he bittana hoorema tawa déplacaki e relation ngaji kadi min ala sabilil misali mbiɗa jokkodiri e anduɓe wonɓe yaman anduɓe wonɓe Syrie anduɓe wonɓe Saoudi anduɓe wonɓe Misra anduɓe wonɓe e alamul arabi o foof mbiɗa jotodiri e mabɓe kono koye internet he dewmi hen min kaldata hen min jewtitta hen min goto foof saggere jogui yaltina ɗum o e saggirta ɗum sene wawi walla ɓe denda ɓe caggiti on nokku goɗɗo hay inde Allah hay asmaullahi inde Allah mawɗe ɗe ganduɗa nde suuɗeteno sa soynimo neɗɗo kippa karne ma ɗen foof hande e nani mbaɗa e nder internet sa tappi tan arat e ƴeewa hen ko jiɗɗa andude ko ganda ɗum ndeke noon internet o ari ko wallude arani bonnude heddi noon ko neɗɗo o kañum koye mum wonata sifa gonɗo e ma o ko on gollortoɗa e ɗen kaɓirɗe kese ɗum noon yo Allah wallu yo Allah won balloma mbatten haqqillaji no fewi no fewi no fewi no fewi commentaire uji tan bonɗi tan no jiyata hen jiya jiyal Allah ɓurɗo timmude waɗa e muɗum commentaire uji ɓurɗi bonde ɗum ene heewi hande won hen gaccani almami won hen gaccani khalif général won hen gaccani waliyu Allah won hen hay seeremɓe men mawɓe ɓe ɓe ganduɗa alhaji maral fouti en cheikh alhaji malik en eɓe jaaha ɓe jogo jamaragal memɗe ɗumen e ustude ɗumen e etade ustude ɗumen ɗum noon yo Allah dandu en ɗum ɗon ɗum no eɗen poti renade ɗum no fewi la siyama e nder lewru korka noon Seydi Haydara mataw erango ma tan kadi tengtugo fate diine l'islam ha tengti kadi e bandiraɓe meɗen nanoɓe pularɓe ɓeɓe fulɓe ɓe eyyi bandiraɓe ɗo mbawɗon wonde foof wasiya amen tan ko tinnuɗen e kulol Allah tinnuɗen e rewde Allah tinnuɗen e yiɗodirde saabu Allah tinnuɗen e wallodirde saabu Allah tinnuɗen e surodirde saabu Allah goto e men foof yo jaggu goɗɗo o kañum woni ɗon teddinamo teddugal makko so on teddi ko hen o teddata o wallamo ko wawi walludemo so gandal mum so jawdi mum so feere muɗum Allah wallamo kala daraniɗo musidɗo mum saabu Allah Allah walluma man kana fi awni akhihi kana Allahu fi awnihi kala daraniɗo jiyaɗo Allah musidɗo makko saabu Allah Allah walluma janggo yawmal qiyamati ñalawma karjunɗa e ballal
ɗum noon tinnodiren no feewi jiɗodiren sabu Allah ballodiren sabu Allah cuurodiren sabu Allah jurmodiren sabu Allah ko ɗum tan woni ko ɓamtata leñol ko nawtata leñol yeeso ɗum woni l'islam haqiqa assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Allah jarama Cherif Maky Haydara ko ɗo garɗen e nokku makko gam haalande o haalanen kala ko yowiti hono gueɗe taw gueɗe kadi ɓurnata banggue diine l'islam ha tengtino wonande hono ɗo lewru ɓuure ɗum woni hono lewru korka e nder ɗum noon ma calmin ɗo kadi dendagal bandiraɓe jeeyaɓe hono Jobbo TV international gueɗel gotel tan cettotomin ɗo en so tawi hande kabaruji dokkirama e nder Jobbo TV international ko saabu Allah e sababude kanko hono Cherif Maky Haydara sibude wiiya hol poɗɗo haalde toon to banggue kabaruji pularuji kanko de o hooli o andi ɗo ko Ablaye Sarr e ɗum noon jokkodirno e makko ko sokhna Aminata Bachirou Tall ɗum noon eɗen jitiramo ɗon gueɗe ha no fewi sanne goho ɓeydi diine l'islam kono kadi ɓeydi ɗemgal pular ngal ɓeydima yajno ɗemgal pular sifte bandiraɓe tan tigui tigui ma yalto e Jobbo TV international ma yalto e radio Oxygéne FM ma yalto e radio Kolaɗo ma yalto e kadi e radio Ali Sall to ne hono Allemagne e nder ɗon en wayno bandiraɓe tedduɓe Allah jarama on jarama sakko Allah saago moon Cherif en battanima wuuri eɗen jetta noon kadi kebnoɗo e natal ngal natannoɗo o walla filmanoɗo ceerno Souleymany Anne Allah jarama on jarama sawtol ko Ablaye Sarr